Changai jani nabe Dimat jere dimat wala Hayo jilbu kara Eyo kajon nabe Bube nabe jabobe Jaye nabe pendal nabe Fika nabe jawle nabe Diwa wonde buran bakari jalla Jamme nabe joble jalli nabe Buran mat nabe kaybala nabe Wura jere ariwele Yaga nabe fannaw nabe Gara penda jallo yari bun nabe Tareji nabe guler tobi nabe Atiya nabe koy nabi irae Ngare njehena jambo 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 Amad Zambo Jawa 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 Lanina Ayo Jawa Jawa Ayo Jawa Jawa Yeah, Jambo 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 Ayo Jawa Jawa Ayo Jawa Ari aki jam Demba E Bojel lañola ngumbe Demba E Bojel nana yalta Sinthiou Mbal e o Bojel non Demba nan ɗon jooɗi o ñaami koye 6 ans e ɗo joni gon koye yaltude Sinthiou Mbal Demba E Bojel nan ɗo hene donc assalamu aleykum Demba waaleykum salam Sillor e a salminama juurama mi salmitima mi juurimama min e o siftimi bandiraɓe holto gonɗa ɗo hene kon yettiɓe walla gonɗon koye yaade aywa koko yettono ha waɗa ɗo balɗe ɗiɗi Sinthiou Mbal gonɗen en gari ɗo en mbaɗi ko ponɗen wadde en beltidima e dendagal koreji Sinthiou naɓe joni Allah waɗi kadi eɗen jaa eɗen ɓenna wuuro wongo no wiye wuuro Siidi ɗo koye garage nder ɗen en padi oto so Allah jaaɓi joni joni maɗen départ pour yaade wuuro Siidi kadi hande mbaɗɗen koye Demba E Bojel waɗi ko jillu e nder Fouta guure Fouta ɗe en jiyatno Demba E Bojel télévision joni ɓe jiiɗi yiideɓe ko physiquement no tongo mbiyata ni mema ɗumen ɓe jiiya ɗumen ɗum waɗi noon ko ɗum woni ɗo gonɗen koye waɗi départ bon hono jiiruɗa jammaji moon ɗiɗi ɗo e Sinthiou Mbal kanƴi fof ɗi beeli haɗi carani bam hono ɗiɗo jammaji kam so tawi eɗi dañce ɗum yiiɗa par ce que nde wonno ɗi mbat réussir ha wuuro ngo andi welti andi waɗi réussir fedde nde kadi Demba E Bojel welti nde wonno ko dañƴen ɗo koko saɗi jammaji ɗiɗi ɗi foof en juu ha yimɓe fof belti eyyi gadan o garɗen koɗen tampi kono Allah seedi wonko mbaɗen hen wuuro ngo ari wi weltima deuxiéme jour o ala keddiɗo wuuro he mawɓe sukaɓe foof gaari beltima kadi dañi ko kala kono waɗetno nden e nder Fouta artirama ɗo e nder dinguere meɗen e jarama mawɗo Demba Demayal e o jeeya koye wonnoɓe organisé affaire o woni Babou Tall e Babou Tall e 4 Guéyar donc onon gaddi ɗo Demba E Bojel holno jiiruɗon collaboration hakkude moɗon Demba E Bojel est ce que kadi ko cohluno e mabɓe on keeɓi ɗum walla on keɓani eyi alhamdulillah rabbil alamin vraiment min beltima no feewi ɓe piiji no hanniden ni afande waɗani min surprise kadi par ce que ɓe kolli tala mabɓe fof woni banggue comédie mbaɗi fof aussi kadi to banggue wonde ko leçon ngaji mi dokki min leçon ngaji mbaɗi fayida aussi min beltima hen quoi tawi Allah junno groupe o ha ɓuuri ɗo ha mbatta wadde épisode aji 2STV quoi somin jiiɗi ɗum ɗo comme no wiri wiri waɗirte TFM ni série quoi oɗon namdi série min namdi série surtout premier mon joué ngadi suudu han premier mo c'est très intéressant waɗi riche quoi waɗi riche franchement pour min ɗum ɗon on ɗon foti waɗde développé waɗi en série ok donc an wadde aɗa hutoro hakkille ma ko aɗa miijo jajefete e Bojel nan ɗo hene maaleykum salam sawa aɗa selde tamtam e Bojel tawde mbiɗon oɗon ɗo e Sinthiou Mbal gonɗon koye waynade holno jiiruɗa jillu mon e Sinthiou Mbal e collaboration mon e ɓeɗo sukaɓe eyi ko weltare tan guila le 27 août mbayniɗen Dakaru Ndiaye garɗen Wuro Molo juuɗen ɗon le 28 et le 29
gummiɗen ɗon le 30 paɗen Yacine Lakke juuɗen ɗon le 31 le 1er gummiɗen ɗon même le 1er o joyiɗen Thiagnaf joni gummiɗen Thiagnaf en gari ɗo e Sinthiou Mbalo eywa en jiiɗo Sinthiou Mbalo hecc hanki le 3 et le 4 hande ni joni en kaɓɓi bagage men paɗen ko Wuro Molo donc koye Wuro Sidi jafɗon paɗen ko Wuro Sidi donc ko yettere Allah tan affaire o rewi lawol waɗi fayida par ce que ɓaɗi ɓe addunoɓe en ɓe mbi beltima sabunde kam wawa wukkude hoore mum kono wuuro ngo wi weltima eko waɗa ko sinno ko sago mabɓe hay hande ni en juuf mais noon malheureusement wonto joguiɗen engagement ji goɗɗi en mbawa wadde ɗum hande kono eɗen cikki tan ɓe beltima ɓe mbaɗi apprécié golle men eɗen ñaagui Allah kadi sen jawti to yesso to guila gummiɗen kam faade ka yimɓe fof mbaɗi apprécié golle men eɗen ñaagui yen continue noon ha tourné o gasa e barke Seydina Mouhamed en beltima sukaɓe ɓene ko jamareɓe vraiment voyage o ina muusi wonno ko voyage ndungu kono kam koko yettere Allah en jetti kadi mawɗo haadi ceerno Demba nde wonno kanko ardi kanko woni mawɗo lappol kanko ardi sukaɓeɓe kankone ko neɗɗo bawɗo wonde e sukaɓe vraiment ko neɗɗo bawɗo wondude e sukaɓe e kala ko suggi hen omo suggita kadi omo tinni e yimɓeɓe dal no fewi en ñaagui Allah tan ko jol fiyata ko lafcat eyyi ɗo joni holto paaɗon ni gonɗon koye hodde walla kon jokkoɓe tourné ɗo komin jokkuɓe tourné joni min payɗo ko Wuro Sidi hande janggo e ɓawo janggo kala jiɗɗo yiide Demba E Bojel e falneneɗo yo tawen toon enne on ko Wuro Sidi to ok jajefete wawi eyyi donc ɓe jeeya koye ɓesgu he voilà o wiyete ko Kadia Seydou Diallo kañum koye ɓesgu he jeeya e Kadia Seydou konngol matane Demba E Bojel e ɗo e wuuro Sinthiou Mbal e holno jiiruɗa Sinthiou Mbal holno jiiruɗa public hanki o sila ko weltare tan comme no mawɓe mbi tan par ce que tourné o kam en jii guila le 27 ummiɗen Dakar mais machallah guila garɗen ɗo ko weltare tan kadi eɗen ɗo e Sinthiou Mbal guila garɗen kadi en joui ɓe bismima en ɓe jaɓɓima en ɗo joni eɗen payi Wuro Sidi eɗen ñaago kadi Wuro Sidi so jogorimi bonde yo wano ɗo ni ok Kadia Seydou jajefete o woni la grande diva ha Dieynaba Sow Dieynaba Sow a salminama ewa sillos mi salminima mi jurimama wayo jaam e kisal wonema eyyi donc holno jiiruɗa tourné Demba E Bojel surtout ngoɗo wuuro hande to gojjaltoɗon ɗo ɗon payi wuuro wongo no jiiɗa programme Sinthiou Mbal o ewa machallah Sinthiou Mbal ko wuuro tedduɓe machallah yimɓe moƴƴuɓe teddinɓe ɓe machallah guila min gari ɗo ha joni ɓe pawi min ko dow te programme o machallah rewi lawol weeli kadi rewi lawol min mbiyata ko min beltima no feewi e Sinthiou Mbal naaɓe kamɓene machallah guila subaka ɓe mbi ɓe beltima amen ko ɗum wonno fandare amen wadde tawde waɗama machallah wi ko weltare tan yo Allah ñiid golle ɗe amin jajefete Sadio walla miyen dikko ha eyyi Sadio Sow ɗo e Sinthiou Mbal no jiiruɗa tourné o e activité mon ɗo hen o activité amen ko weltare tan guila de min ƴetti lappol ha joni vraiment amin adoro ko Wuro Molo min pawi hen Yacine Lakke min gari ɗo hande Sinthiou Mbal donc noon ko weltare tan komin jiiɗo kadi e Sinthiou Mbal yimɓe tedduɓe min jiiɗo yimɓe yiɗɓe amen horsinɓe amen vraiment kadi minenne min gari juyandeɓe te kadi min gari kadi ɗo weltinde men emin cikki kadi no ɓe beltima kadi minenne min beltima vraiment ko ɗum tan dañɗon mbaɗa haala hen eyyi jajefete jaleɗe mbaɗi fayi ewa joni eɗen gonni ga e jilluɓe dal woni jilluɓe dow ga dow lekkeje goni ewa Amadou Diallo walla mbiya MC Garo ɗo e dow lekki ɗo e Sinthiou Mbal holno jiiruɗa activité o way ko mbami koye jiiraɗo seeɗa noon komi neraɗo e so noon boy Sinthiou Mbal no mbaali Sinthiou Mbal Allah no seedi no mbaali sabu min tawi ɗo ko tubaɓe wiyata ko mobilisation joɗɗo min tawi ɗo jaɓɓugal jotgal min tawi ɗo fulɓe yontaɓe min tawi kadi cuusɓe sasɓe yiɗɓe kadi ko goni ko andi ko woni yiɗde ko gonɗa fulɓe hono ma gara waɗa hunde beltoɗa hen beela gadda ɗe ko sababude ma mbaɗiri ɗum wona ɓe mbawno noddude saneha walla ɓe nodda gañ walla ɓe nodda Kouthia kono ɓe fasnade koɓe goni ko tagui ɓe wiide Demba E Bojel ko leñol mabɓe haalta ko ɗemgal mabɓe ɓe gaddi ɗum ɗo e Sinthiou Mbal
wadde noon Sintumbal no mbaali eyi yo Allah mbalan en Sintumbal tagge ɗum duuɓi sappo jaajëfate e o wuccindire iba men iba men caabi leñol salamu aleykum Africa Galsen Jikay fulɓe futankoɓe acteur et soldat aji mogo pulaar mbaɗama pido mbaɗama chiyar mbaɗama keɓe on beltanama comme on dit après Zénith waɗi tournée national waɗi débuté depuis le 28 toon to Wuro Molo en gari en jeehi Yacine Laké après Kenya actuellement on est ici à Sintumbal donc en jouit avant-hier en jouit hen actuellement eɗen ɗo fuɗiyade Wuro Sidé toujours toon janggo e ɓawa janggo solam dewi et puis la tournée continue paɗen ko Lumbal Balaji on va jouer là-bas 2 jours c'est nimo toon aussi il y a d'autres villages qui demandent mais pour l'instant il n'y a pas de confirmation wadde remba wiide hande Sénégal fof ene sohli Demba E Bojel mais le temps est chargé calendrier heewi wiide ɓe rek ha joni tawi eɓe cohli yo mbat 77 641 22 65 77 641 22 65 mois de décembre mi waɗi tourné goɗɗo so Allah jaaɓi ma en ngar min dajjira mbaɗen sillonné aussi le Sénégal Afrique aduna so Allah jaaɓi Demba E Bojel for life jaajëfate o woni big MC Thiaya walla mi big weltare Amadou Ba ewa donc ali voilà donc annene impression ma e activité et tournée o ko belama tan belama avant toute chose ko aussi parce que ko dañɗen ko weeɓani parce que kala to garɗa yimɓe ngara no watade e keewal ko belama tan alhamdulillah quoi voilà ko wiyete ko tan Sinthiou Mala nawe